weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni tollo baali e nder galle bakara djibi dia maire de la commune mo ɓokilaje ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno hamidou mo ndendori e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal jillu hoorejo leydi ndi gasi ha laaɓi jillu balɗe 5 faggudu toon to Casamance o uddiri ɗum koye wasiya jaam ɓamtare Casamance ko taari ɗum kala to leydi Mauritanie jamma hanki o ko accident musɗo waɗi jangguinoɓe tato taw koye duɗal médresa ngal singiti mbasi hen pittali mumen taw koye natodiral auto mabɓe e auto goɗɗo to leydi Mali diwana Bogoni armée leydi Mali holliti hanki o e ballal ndiwowa ɓe mbaɗi fiyande nde fiyande ɓe koliti ɓe keeɓi hen fandare nde ɓe cohlunonde to leydi Guinée Conakry or ngal sumgoji leydi ndi ken tolno e lewru mankudu seeɗa ko hande jamma sanga pecce jamma gasata ɗi landaji jeenayyi ne keɓano ngam suɓa yeede ɗum waɗata ko ñande nogas e jeetati alet paɗoɗo henno so jomiraɗo haaji kabruji men manam min ha to Burkina Faso Nigéria Côte d'Ivoire Benin Algérie joolam jaɓeri jadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ko ceertanaɗo moƴƴere gando newiɗo labɗo reedu dokkuɗo hoore mum alqur'anil karim dewɗo e sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallama on woni ceerno hamidou ndendori baɗanteɗo ziyara kala hitande o saaha so heedi hitande hekka nde noon ɗi ñalɗi diine waɗata ko 6 janvier 2026 ndu lewru fanduɗo henna ndu so haaji jomiraɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndendori e dow inde khalifa galle o woni ceerno ahmadou baro mo ceerno hamidou ndendori kame ceerno ousmane mo ceerno hamidou ndendori kame sohna safiyatu mo ceerno hamidou ndendori e dendagal khalifaɓe diine ndendori e kotari ndendori ha tenti ceerno Cheikh Baro Tombour e galleji diine ɗi kala e dow inde imam juma mo wuuro ndendori woni ceerno Oumar Adama Diallo kono kadi e dow inde maire de commune mo ndendori woni Bassirou Doroli kono ne kadi dow inde joom wuuro ndendori woni Djibili kono ne kadi ceerno Abouli ceerno Oumar Ly e dendagal khalifaɓe diine almudago kala e khalifaɓe aada ndendori ko taari ndendori gure taari ndendori jeeri e waalo kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée e diaspora o kala hay goto ɓeɗa caani ko noon kadi dow inde jeunesse mo ndendori woni ACDN aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattaki o ko Haymoud Diallo toon to Mozambique gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɗen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabet tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma
so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo nde yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi sowonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjine jawra ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogase joyi bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr en ñagui yafuya no fewi won jokkodirnoɓe am to banggue téléphone dañini noon ko kaali mbimami arti mumen kono hanki o téléphone o dañi caɗele kala message gonnoɗo hen kala e numéro kala momtima ha laaɓi taw koye ganduɗa ko ɗi numéro ji ɗin waɗano arrestré ɗum noon so wino mamarte jomin ñaagui yafuya no fewi so martani jomin tan ko ɗi numéro ji goni majjirɗe kanko on kaldowo e mon
o kumpital mene ɗemngal pulara to leydi ndi Sénégal garaten koye jillu hoore jooli ndi jillu balɗe joya joofi hande o ha laaɓi ha wi ceera toon to Casamance taw kadi koye jillu faggundu ndu o yilli hakkunde Ziguinchor kame Sédhiou walla mbiyen hakkunde Casamance kame Sédhiou taw kadi ko jillu faggundu gila e darnude ko fate booli école aji e wallidde kayya ɓen dognoɓe garti e nder guure mumen kono ne kadi ɓen ñoolaɓe ha tenti noon wo erima toon jaame kisal tenti kadi ndema e gaynaka ko wona ɗum ko kadi wo arti ko fate ɓamtare faggundu Casamance so tawi yaari yeeso tan calɗi kewɗi nder leydi ndi Sénégal ma mbaw ɓamtade no feewi kono ɗum ko noon wonande bolola Ziguinchor Kapskirina kene fotto wonde milliard uji sappo kay woni ko jogori wanjede hen yentude kadi e ustoyi kamine wonde Jamring kame nokkuji kewɗi ma boli mum mbaw tigui lahatede beele kadi wonande juktude yogay nokkuji a juukiɗi toon ɗi kala laana juuka jamma hecciyanke o sanga 4h 5h jamma jollunoka ken tolno e temedde ɗiɗi neɗɗo woni hen hewɓe jangtiɓe taw koye maaje de joala fajula ha ganduɗa kene tolno ko 1 fittandu 1 ɓandu woni ko yiita hen 30 faaba hen ko heddi ko kala oɗo saaha suwata o yiitede hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye windi wonande kay message faade koreji ɓen wasɓe hen pittali men ɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe ɓen majjuɓe kadi jiite tawne gone jamne kisal ganduɗa ɓen noon ko ɗannotonoɓe e ɗanle suuɗayru taw kadi ko ƴettude laaɗe tan faade tan to leyɗele Europe jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldaɓe duwawne wiya tan kala jaaɗo e laana so heddima hen yo andu ko kañum tan perdi hen ganduɗa haɗata yimɓeɓe oɗo sa jokkude haaju men saabu kaɗo hen laana juukaka ala kala ɗo sunare mawde teska e nder leydi ndi Sénégal e nder banggueji kala wona to banggue médiaji wona to banggue yogay dawriyankoɓe ni haaliyankoɓe kala koni tan jomumen gasiri ha laaɓi ɗum noon ƴeewoyde golle goɗɗe tan ɓuuri himmirande joomum e wiiden ƴetta laana ene yaɓana ɗe leyɗele Europe ɗo ganduɗa so laana yuwi tan ka keddotoɗen taw ala kala tinanowoma ala kala cunantoɗoma hay seeɗa jagorɗo wonande Mouhamed Bamba Cissé ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccinogol laamu toon to Ziguinchor wonande kay to Bignona o udditi toon hanki o commissariat mo ganduɗa padanoɗo ko juuti no feewi gam ɓeydude nden kay kisal taw kadi koye on diwana wonande kanko on hoorejo leydi gonɗo toon ne wondana e jagorɗe jonɗe no feewi taw jagorɗo kala ene jogui gueɗe kewɗe kay ɗe ganduɗa ko fate gueɗe ɓamtoje kame nden kay kisal kanko on jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacikino laamu o wonani goto omo wondi kadi e gardiɗo nden kay kisal police woni mam Saydou Ndoura ɗum ko hanki o ɗum waɗi toon to Bignona jagorɗo gaynaka leydi ndi Sénégal woni ma Bouba Diagna hanki o jaɓɓima toon to kaggulaɗe walla mbiyen port autonome de Dakar ken tolno e 150 taw ko naggue iwgue toon to leyɗele Europe taw kadi ko nayyi ɗi ganduɗa en jogui ɓirande mawde no feewi kono kadi ko nayyi ɗi ganduɗa ay mbawi tigui yencinande wonande hewɓe kay wawɓe tigui gollade taw kay koye o dow on fannu o yahani toon goto mo yaade Harouna Gallo ba ɗum noon ko yidde kay ɓamtude ko fate banggue wonande calɗi gaynaka e nder leydi ndi Sénégal toon to Kaolack eɗen gandi biisa wonande walla mbiyen ni biisa taw kadi ganduɗa ko bannoɗo accident hakkude muɗum e camion goto wonno ko secteur subaka e nder diwan mo Kaolack woɗɗani ka hono taw kadi a ganduɗa on biisa wawi tigui yande hen ha 49 neɗɗo wonande kay gañi hen jeegomane tampuno no feewi hen goto wasi fittanum toon to hôpital mo Kaolack heddiɓe noon e dañjo e heddiɓe ne tampi no feewi kono ne keeɓa safara mumena université Hassan Seck taw kadi ko toon to Ziguinchor taw koye centre de Kolda hanki o étudiant ji kewɗi mbaɗi toon fitino men mawɗo no feewi ɗum ko caggal nde holliti université o uddugol ko fati banggue restaurant taw kadi koye julɗeli mayɗe ɗeɗo ene hittande ɗin étudiant ji wonɓe toon kolliti hen metti men mawɗe no feewi jeeyi sababu noon wonande salle restaurant o ɓe keeli toon siège uji bonni toon
geɗe kewɗe no feewi ganduɗa hannde o heewɓe cofni ngal ɗo hen gueɗal ngal jomina mbaɗi toon ngala gartaten koye dossier Aziz Ba ɓuuri andirede Aziz Dabala mo ganduɗa ne wonde biteɗo waali taw ko waranoɓe hitande yawtunde walla nde ɗo hen hitande taw kadi ganduɗa ko toon to Pikine mo technopole ɗon dossier caggal nde arti toon to tribunal Pikine Guédiawaye biteɗo Nabou Leye mo ganduɗa ene jeyno e tuumaɓe taw ko yon fannu hanki hettitama lawol gongol ɗon ko caggal nde wo jaggano wo dumba e kaso caggal mo accita e dow sarɗi ko waɗa ɗum koron hanki o kay caggal nde wo hetti taw kadi koye muulande biteɗo modulo ko on tigui muulimo hen kanko e jimawo goɗɗo biteɗo Taraba Mbaye ɓen kala ko muulaɓe mayde Aziz Dabala kame goɗɗo biteɗo waali ɗum jeeyi sababu noon kanko Nabou Leye hanki o arti e yeeso ɓen ñawoɓe gam hettede caggal nde hetta o gayni o nawta toon to kaso so tawi noon ko Taraba Mbaye on noon oɗo saaha ene woni e juuɗe diggam loskoji ene jokki e muɗum jeheten ko toon to Yombola Sud Yombola Sud noon wonande kaya ɓen wuyɓe taw kadi ko jotoriɓe guyka tan ganduɗa ko ɓen tigui mbiya teeɓa taw kadi wonande ko ɓen tigui mbiya toon teeb taw kadi ko biftogol taw ko biftotoɓe taw kadi koye dow biftade e dow oɗon sifa taw kadi ganduɗa ko ɓen biftotoɓe taw kadi koye sifa mo ganduɗa wonata koye jafoɗon ko toon to Diamguene Sicap Mbao wonande police fawi juuɗe mum e sagataɓe ɗiɗo taw woni golle mumen tan ko wonde moto mumen taw e kala sahane bifto goto so tawi darima o yi goɗɗo ne haala téléphone jippo bifto doga joola ɓe doga ɓe jaaha caggal mo bifti o yetta ka so yetta ko sar nden o biftima téléphone o on hirɓimo ɗon hawre won arɓe woɗɓe ɓe nanguimo ɗon oya noon dogi caggal wattidi ko nanguede kamɓe ɗiɗo kala ɓe tottama police teni kadi ko yimɓe tampinnoɓe no feewi wonande finoɓe toon to Diamguene Sicap Mbao taw kadi koye dow sifa kay biftade guilay sakuji ha e téléphone aji tawɓe goni koye moto e dow oɗon fannu kala sukaɓe joyo Sénégal naɓe funtaɓe wonde so tawi on gari toon to Ghana ma yimɓe mbaɗan moon visa ji faade to Canada visa kala ne jogui ko joɓata ɓen sukaɓe joyo jeeyaɓe toon to Kébémer legal Médina kamɓe kala ɓe jeehino toon to Ghana nde ɓe jetti ndeki ko fedde ɓen funtoɓe mbiɓe toon tetti carte mabɓe d'identité e téléphone aji mabɓe kala ɓen namdi ko million ngaji ɗiɗi e temedere ujunere koreji mabɓe ɗon ko ga ndendini on haalis neldi guila on haalis nelda ha ɗo hen ɓe donki hebde sukaɓe mabɓe ɓe donki haaldude e sukaɓe mabɓe ni ɓe erima noon wonande hoorejo leydi ndi kame laamu leydi Sénégal nde wata walludeɓe kay beele sukaɓe mabɓe mbawa yiitede toon to leydi Ghana siftinde moon oɗo saaha pelle gonɗe e layleti rendo taw ko funtoɓe mbaɗanma fo kayitaji so tawi a arima mbaɗani sa ari nanguma mbima ene addu koreji maɗa ɓe ɓirayma haalis walla ɓe mbarma taw kadi koye dow ɗiɗon sifaji woni ko waɗi toon to leydi Ghana taw kadi ɓe sukaɓe Sénégal naɓe jahaten ko toon to Lobali wonande maire de la commune mo Bokilaji woni Bakara Djibi Dia ne wondi kadi ene wonde miñum mbiteɗo Demba Dia kame Siley Dia mbaɗi ballal payidingal faade wuuro Lobali ɗum ko caggal nde ɓe coodi ambulance mo ganduɗa kay bawɗe tigui yoltude hewɓe kay taweteɓe ɗiɗon nokkuji kono ɗum ko kadi sodde radio mo ganduɗa taw kadi ko radio éco mo ganduɗa jarata kene fota wonde 1.2 million ɗum noon wonande kay maɓe giwto Dakar ɓe jaɓana toon to Lobali ma gas noon hakkude aleɗe altino ene wawi toon to dispensaire mo Lobali ma on cérémonie dokkirgol wawa wadde toon gam ɓeydude cellal ɓalli e diwan e wuuro ngo e ko taari ɗum kala nde tawno ambulance ne wawi tigui nawde on cowiɗo walla tampuɗo ko fati ɗin fannuji kala ha tenti kadi ko fate radio éco kala ma jomen mbaw andude cellal ɓalli nde tolni kala taw kadi yaltini on kabaru ko Hammadi Sow taw kadi ko toon to Lobali ñamowo ñebbe o paɗen ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Sambalo guila tan ndungu silti wonano koye duggere guerte e coñal gawri guesa ceerno ko fate caggal wonande coñal ngala oɗo saaha natana kay ko fate banggue duttere ndiɗo gawri
ko wona ɗum koye ɓen ñaltintoɓe guerte ko fulɓe mbiyata ko guerte ñaltinte koto ndemano Amadou Samba Lo wuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurima mi samini dendagal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anodinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass yewdete saaha ndungu silti ha laaɓi ko ɓuuren heedo ko gayni guese jalti guese oɗo saaha ɗon ɗo guesa ceerno ɓuuri hedda toon ko maajo dewama hanki dewama kadi hannde e oɗo kadi ñalawma alkamisa gam sokkude maajo o nde wonno ko machine ngaji cokkata ɗum kono noon en namdi juuɗe nde wonno machine o ene yaawi namdi ko juuɗe tawno kala ko loowa e machine o yalta law gawridi yalta banggue kono kadi ko heddi ko yalta banggue bandiro kala ene hen machallah guila hanki faade hannde nde wonno maajo alhamdulillah alamina Allah lewni o moƴƴi ha no hannirta ni ɗon e guesa ceerno ɗo ɗon kadi Sar Abdoulaye Sarr ɓeɗo ganduɗa ko yahawɓe kadi ñaltindade guerte enen gandi guerte so ndemama ha gasi caggal muɗum joom duggi gayni nattini woɓɓe ene jaaha enen ko wiyete jartindade ko nde wonno guerte jartinte koɗo ndemano ɓene kadi en jaaha en kuccindo guerte ɓen kocca hen booluji ɓe keɓani hay sakuji taw ko kuccugol tan dendalngal guese ɗe ganduɗa ko temonoje ene goppa wadde noon kamɓene kadi ɓe kodiri eɓe daña hen no moƴƴi nde wonno woɓɓe hen kadi fodde ko ndeemi ko kalde piini itte hen mo ɗiɗi muttati gawɗol muttati guerte yaaha yeeya wawa kadi dañde kadi ko waɗi kadi mbawrude daña kadi ko waɗi kadi bottare ɗum fof kadi ene yaaha bande bandiraɓe kala e woɗo ganduɗa yoga bitikaji ɓen jowtiri kañumenne kala ko adda fayida guerte ko fate gawɗe ene cotta ɗum so cotti mbawde moftigal moƴƴal ha saaha ndungu daara naati walla nder ndungu ko nden jomumen jaltinde kadi mbawa ɗum kadi yeyde prix moƴƴo e ɗum ganduɗa kadi kañumen kadi kala kadi ko ndemi so ndemi ha gayni ha nattani no mbiɗen ni en jogui ummoto banggueji goɗɗi gara kadi kañum cooda taw ko prix moƴƴo mbawa kadi yeytu ɗum woɓɓe kadi ko laamu ngu jeeyata foof en tawi ɗo teddugo Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr bandira kala kodiri weltarum no feewi kala ko remono e nguɗo ndugu ɓendugu ɗo ngu wona guerte mum wona gawre mum wona maaro mum wona maaji mum alhamdulillah fof moƴƴi alhamdulillah oɗo saaha noon no kalten heeɓe kadi jokki golle ndema ko fate ndema sewo sewoji nde wonno mini force en keewi revenu ene goodi leydi ene woodi machallah heeɓe kadi jokkiɗen golle mbi neɗɗo so remi ndungu yo rem ceeɗu sikkata so woodi duuɓi duuɓi tati duuɓi nayyi wadata woda Allah waɗanimo woda dañal ngal o dañi ha o wawa foftinde hoore makko o foftinde ɓesgu makko nde wonno golle dartatake ɗo joom ene woodi ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feere Weltare TV weltare ɓe fulɓe anodinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi to wuro teddungo Madina Gounass takkusana jonɗo on to Madina Gounass ko on yoni ha toon ndulmaji dembe funeɓe e ko taari ɗum kala uddi kumpital mene ɗemgal Pulaar e nder genindi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hanki o jamma ko accident musɗo waɗi to lawol Akjusa ɗum noon ko tato ɓen jangguinoɓe e nder médersa mo Singuitti taw koye duɗal keptinalngal no feewi ko ɓen mbasi en pettali mumen ɗum ko caggal natodiral oto mabɓe oto goɗɗo waɗi hen noon gañiɓe no feewi jayde Weltare TV ne duwanoɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe Mauritanie ne waya enseigne aji mum taw kadi ganduɗa ko jangguinoɓe médersaji taw ko toon duɗal mangala ngala Singuitti woni wasɓe hen pittali mumen jagorɗo ya ngara boli lesa holliti oɗo saaha ñalawma hande nogas e joyyi nduleru décembre ɓeydi nden kay kisale ɗi booli ngol ɓeydigol noon ko haɓade kala ko fate banggue yaɓɓude kuule taw kadi ko jamiraɗe e dow tali o ko wayno code de la route nde neɗɗo o ɗoftoto ɗum guila to banggue bagage ha e banggue dognowo oto sifano wonirta e gueɗe ɗe o yahata e dogde nde o dogata kala o holliti l' intelligence artificielle taw kadi ko on technique ma waw waɗede yogay nokkuji gam wonande loyndade beele kadi ɓen dogoɓe mbawa dogrude seesa mbawa kadi tambade pittali ɓen jolɓe ɗi otoji beele lawol jaam waɗata ɗum jeeyi sababu lawol jaam waɗata e gerdegol wonande sarɗiyanke Mamadou Abdoulaye Deme to leydi Sénégal
lawol jam waɗata ko peeje jamma ñalawma ƴeewde ɗi pittali keddoroɗi e ɗi boli ɓaleji hakkunde ɗe jamde dogoje nde dartoto hayso tawi gasani kam yo usto no feewi ɗum woni ko yiɗi o jagorɗo mo leydi Mauritanie to banggue ya ngara keddoɗen koye leydi Mauritanie gendarmerie national o holliti wo teeɓima kene tolno e sangara kewɗo no feewi ɗum koye diwan mo Rosso on sangara noon nanga koye koɗo natɗo e leydi ndi mo jeyaka hen o saaha omo tawe juuɗe ɓen dadi ɓoyatama o totte sariya leydi ndi ngam jangtade ko jeeyi saba wonanni o sangara e nder leydi ndi koko haɗa no feewi ko wona ɗum ko biisa giwnoɗo banggue mbañ ko won tigui nanguira wonde poɗɗe kewɗe no feewi taw ko contrefaçon ɗen poɗɗe noon wonde nanguira ɗum koye koɗo goto onne kadi wiyama temne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɓoyata ma totte sariya leydi ndi huccodira e jomumen kala Nouha Bintou Mohamed Saleha ko milita anti drogue kono kadi ko président association Nouru Allah Qamara onne kadi o holliti e nder kay wittoji ɗiɓe mbaɗi ɓe tawi o saaha e nder leydi Mauritanie sukaɓe rewɓe ene kutoro no feewi taw kadi ganduɗa ko o drogue natawo ƴiƴam mumen holliti ne moƴƴi jewte mawɗe juɓɓine kame hirjinoji ngam haɓade ɗe ɗayinoje ɗe ganduɗa reeɓi ha yettina ɓiɓɓe rewɓe hande teskama e nder leydi ndi Mauritanie wiidemo ɓen ne pooɗa ɗum no feewi ɗum noon alay sago wona e darde mawde no feewi jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Mohamed Salem Wulmar Jogo jaɓɓima wonande kaya étudiaji taw koto banggue jangde Union africaine wannoɓe lulde golle hakkude mumen taw kadi ganduɗa koye pelle arab taw ko ɗen étudiaji arab banggue Maghriba taw kadi koye Union africaine jonde dumide nogas e tati ko hande nogas e joyyi jonde gasata o délégation ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ko fate laynude jangde hakkude leyɗele Afrique ha ɓuura kadi wawde yeynade ko fate yogay gande kamɓe ene ƴellitta keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie gartaten keddoɗen koye leydi Mauritanie gartaten ko fate banggue caɗele nden ka yoga e boli noksoɗa so yeehi tan ha nangue mutti sosoɓe hewɓe gawata koye posuji janani won hen jogui ko laaɓe woni hen cuppitto so tawi a yi so tawi jiima aɗa yaaha goto tan keewi ko yande e ma tene kulani biftade kala ko joguiɗa hewɓe noon e ɓen jenggoɓe kolliti o sa kulhuli mawɗi kala ɗo yeehi heñoto wadde won hen ni ne jana ha nder galleji e magasin uji kala ngam teskede nden kay kisal ŋakkere mum ene mawni no feewi ɓe erima police nden kay kisal oɗo saaha nde ɓeydata wonande jam e kisal beele kadi wonande taw kadi ganduɗa ko ɓen taw kadi ko yahoɓe mbawa yaade jaam e kisal kono ɗo saaha kulhuli mawɗi woni ko teska so tawi tan jamma ari ɓen biftotoɓe taƴoɓe kewi ko supitade e kala banggueji ɗi a miijaki to leydi Mali ñalɗi foftere maɗi gon balɗe nayya jagorɗo golle leydi ndi woni Fousseynou Coulibaly holliti 2025 ɗum noon fuɗɗoto kay ko nogas e joyyi ñalawma hande o nogas e jeegom hande ɗe balɗe ɗi kala ko férié woni semi payé waɗi kay yawon galle ma aɗa ñama aɗa yara hatta aɗa yoɓe taw noon ñalawma hande eɗen gandi ko julde Isa yankoɓe soɓe certi hen ñalawma janggo wona foftere hawray aseɗa alet ɗum noon ko balɗe nayyi foftere ɗum ko ñalɗi juɗɗi foftere nder leydi ndi kala duwan malienne waɗi frappe gulɗo jaw ɗum noon ko nanggudeɓe ke laylayti ɓen fewnoɓe walla yeeyoɓe médicament ji contrefaçon kayne tolno e ujunnaje ɗiɗi carton médicament mo rewani lawol woni ko tetta ɗum noon ko toon to Jala Koro ba kame Dawda Bougou ko toon ɗum tetta nanggama hen noon dognannoɓe ɗen poɗɗe ɗe ndewani lawol jomumen nana mbaɗa garde à vue ɓoyatama koccodire sariya leydi ndi ko noon kadi to kerol herema kono toonne kadi ne tawe dorog kewɗo no feewi kentolno joyyi peccal nogas e joyyi kilo woni ko tetta hen ene wonde ujunnaje 4 e temedde 8 foɗɗere nde hinde tramadol waɗama noon nanggaɓe hen
taw kadi iwi koye gotiri e leyɗele hoddiɓe leydi ndi Mali taw koye dow oɗon sifa kala moma keddoɗen koye leydi ndi Mali gartaten koye gurdam ceerɗam to banggue luguimaji e gueɗe guuraɗe e nder Bamako ko taari ɗum kala hewɓe kay yeeyoɓe e nder jeereji Bamako hay ɓen somotoɓe ne jeyta Alima Traoré ko jeeyowo o holliti saabi ceergol ɗum ko caɗele carburant ɓen remoɓe hewɓe goni koye nokkuji joñiɗi beele sa remi a gayni ɗin luguimaji e ko jeyta kala alay saago mbaɗa e auto gadda autoji ɗine prix ji ɗi ngabbi gam cattugol carburant e ceergol muɗum kala holliti noon Aminata Coulibaly jeeyowo holliti ndenaɓe codanno sac ƴulɓe temedde jeetati hande o sa yaltinani ujunere temedde nayyi a heɓata sac ƴulɓe holliti ɓe guuri tan ko caɗele mawɗe o saaha gonaɗo Tombouctou watti jaɓɓade ɓen hoɓɓe wangotoɓe hindi tourisme jagorɗo tourisme leydi ndi wawi jaɓɓade toon to ville cité de 33 Sainte ɗum noon walande kayya hewɓe jettima toon gam yiide ngo wuro ganni e fanorade o fina tawa tawetno toon siftinde mon leydi Mali wasino on banggue gam caɗele nden kay kisal kono ɗo saaha nden kay kisal koko ɓeyda hen no fewi région de Nara ne tawi nde région de Nara diwan mo Radja armi leydi Mali holliti heccanki o waɗi toon piyande gulɗe jaw ɓe kollitiɗen piyande waɗi garmi gara hakkude mabɓe joguitiɓe kono armi leydi Mali hay communiqué goto yaltinani ko fate beele won barminaɓe hen walla waraɓe banggue ɗiɗɗi kala ala ko gassi so wona communiqué moɓe jaltini o alhamisa hande o ɓe kollitiɓe diwni laaɗe mabɓe ɗum ko hanki o e nder diwan mo Buguni mbaton frappe noko mbiyata Kadina kamne wondi e lawol Buguni ɓe koltiɓe keeɓi fandare mabɓe mawde no fewi taw kadi koye nde fiyande ndeɓe mbaɗi toon caggal nden kay kisal e ɗoftirɗi citernaji ko fati e carburant ha wawa yettade won e nokkuji to Guinée Bissau kene tolno e jeegom jeeyaɓe landaji lunda mbawi ɗaccitede ɗum ko caggal o kuddata banno nogas e jeegom lewru novembre kono kadi ɓen ɗaccitaɓe ko ɓattiɓe landa Dominique Simon Pereira ko wona ɗum konon keddiɗo on Diaz taweteɗo to ambassade mo leydi Nigéria taw kadi ko toon to Bissau ɗum noon ko caggal pollugol laamu Oumar Sissoko e mbala paɗen ko toon to Guinée Bissau sanga 23h59 waktu mo ene fotto wonde waktuji pecce jamma mankuɗi waktu goto ko nden uddata ha laaɓa e nder leydi ndi kala ko fati orgal sumgoji campagne taw kadi ganduɗa ko ɓen ƴamoɓe ɓiɓɓe leydi ndi moni kala yo wotane so wotanama ma fewnu leydi ndi fewnu ɗum ni naggam koɓe candidat ji jeenaya ko hande uddata ɓe pofto aljuma e aset ñande alende wonoya sumgoji ɗum ciftinde mon gila tan 2 septembre 2021 gilden kanko général Mamadi Doumbouya o folli laamu Alpha Condé gille ɓe gonno koye transition ñalawma hande o noon ko ngal orgal jofata so tawi ñande asende ñande alende ko nden andete wonande kay laamu transition gasi ha laaɓi e nder leydi ndi catal tammingal ko fate sumgoji ɓe kolliti ñalawma wooti o taw koye bureau ji vote ɗi koko haɗa jogade téléphone e nokkuɗo woteteɗo ni filmude ni saktude ni yogay gueɗe kala ko fate gueɗe potoje kala so joomum nanguirama ɗum ko satti koko fawete e dow muɗum toon to Burkina Faso ken tolno e nogas ɗiɗo neɗɗo nanga kamɓe ɗon ɓe nanguira ko toon to Wagadugu ɓe nanguira ko yeydeɓe rewɓe taw kadi ɓe jeeyata worɓe jeeyata rewɓe ko worɓe kamɓe ɓe guittata rewɓe ko toon to Nigéria ɓen rewɓe itteteɓe to Nigéria puntete golle ne goodi to Burkina Faso guila e restaurant ji ha e baruji ha e liggade banggueji goɗɗi kala ɓen sukaɓe rewɓe so gari ɓe mofta ɓe cuuɗi ɓe jeeyaɓe e dow wawnere ɓe tetta kayitaji mabɓe kala téléphone ngaji ɗi ɓe joguiɗi ko mbaɗaɗi code ala kala ko mbawi hen so tawi a noddi kawrata koye ɓen yeeyoɓeɓe ɓe ha koɓe cohli ko gasa ha laaɓa ke police noon caggal gullitali kewɗi wawi fabade hen ken tolno temedde ɗiɗo suka debbo taw guitta toon to Nigéria e wawnere
adda ton to Burkina Faso ni yeye taw kadi koy dow sifa wawnere to Nigeria maydi guri ko o kamikaze wari warti ko on waɗi ko waɗi e nder juma goto taw kadi koye état de Borno to maydi guri juulal subaka kanko no jaggi ko paftol pettol haɓɓe makko nde won naati yimɓe juulata ko nden o fettine makko o maayi hen o warori hen yonɓe no fewi waɗi noon hewɓe gañiɓe hen ɓen keɓani limore mumen to Côte d'Ivoire campagne sumgoji sarɗiyankoji no gasi jeeɗiɗi ɓawo janggo wona ɗin sumgoji ko hande wonande ngal orgal gasata ha laaɓa o campagne baɗɗo e saluji ha e galleji e findinde yimɓeɓe e andinde moni kala yo wotan o hanki o teskama macci hakkude Côte d'Ivoire wonande kame Mozambique kono ɗum ko noon kame Mozambique walla mbiyen macci hakkude mabɓe hewɓe kay mbaɗani campagne men mbaɗi campagne koye sal ko ɗon pindinta yimɓe hande yimɓe orgal sumgoji jogorgal gasde pecce jamma hande o to bene ko sarɗiyanke goto lundiyanke kam woni nangaɗo ɗum ko caggal nde waɗi message dabɓo e nder WhatsApp ɗum noon ko yidde kay foɓɓande o kuddata mo laataki bannoɗo ñande jeetati nduɗo hen lewru walla jeeɗiɗi ndu lewru kanko wiyete ko Soumaïla Sano woni inde makko kanko noon o jogori ñawede ko ñande 30 lewru décembre siftinde moon yontere yawtunde Saba Yaya onne kadi nanganoma ko ɓi docteur Thomas ay bonni mo ganduɗa laaminoma leydi ndi Algérie sarɗiyankoɓe mum hanki ɓe jaltini kuulal wonde ngal kuulal kay ko hollirde France ko waɗe leydi mabɓe ko gueɗe bonɗe no fewi ko gueɗe karmude wargoji e kalifindi ndiyalda e yamitore hitande 1980 ha itti hitande 1990 ɓe kolliri France nde ñagoto yafuya Algérie kono kadi yoɓa eddiya taw kadi ko eddiya ɓen waraɓe taw kadi koye ɗin fannuji kala garten koye joolam jabiri jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kako ɗumen ɓurtintude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi hono France to de ene wayno taw kadi ko janguji baɗɗol toon ɗi ha wawi kadi kono wadde waylo toon addi kadi caɗele wonande toon service aji mabɓe de la poste e nder taw kadi ko nduɗo lewru mo gonɗen bowte ujunaji ɗen nogas e joyyi wawi kadi kono wiide kadi teskede e ɗiɗo kadi janguji baɗaɗi toon ha wawi wadde kadi administration mum taw ko mo leydi hono France waɗi ɗum kadi paralysé wonande kadi e nder leydi France e nder taw kadi ko ɗiɗo lebbi cakkitiɗi wonande kono leydi France ene jogui en caɗele toon ɗon to leyɗele kono dendude Amérique toon dey ene wayno kañumen to Donald Trump ene jokki kay wadde ko waɗanno ngam wawde kay taw kadi ko wadde kay yettade fandade makko nde e ɗum noon ko wawde jaggude hani e sogde hani e yaltinde ɓen yimɓe taw ko migraw yi ɓe taw kadi ko ɓe gueɗe mumen gonani e lawol ɓe ngala kayitaji e nder ɗum mbaɗi wonande kadi e ɗeɗo feero wonande kadi taw kadi ko département wonande koto sécurité e nder leydi ndi wawi kadi wiide wonde kadi kala mo ala kayir mo waɗa kadi e nder règle gam mbawi hono wallide ɗum ko wiyete taw koto prime ujunnaji tati kalis dollar mbaɗa kay ma waw kadi yaltude leydi ndi ɗum noon taw kadi ko e dow neware wawa yaltinde hoore mum o faa kay leydi mum hoora ɗum mam ballita ɗum noon ɗamani tan kanko dey ala ko woni fandade makko kam o wiide wonde kam a ɓen tan alay saago jalta tawre ko leydi toon leydi dendu Amérique toon to Ukraine ɗum ne dey ene wayno dey ko hunde hawnide e wonande kadi e nder histoire wonande toon wonande ɗen jayidi jaay leeli haali e ɗen réseaux sociaux ji wonande on mbiyata kono Denis e Dimitro ko ɓeɗo de ko soldaji wota ko de infanterie ene wadde ko ɓeɗo de cowiɗo mayanno caggal nde mbaɗi hono balɗe 130 e nder taw waɗa ko kanaluji toon caggal kadi nde wuuro ngo waɗanno kadi taw kadi ko bonnono eɓe cuuɗi to nder toon ɗum noon taw kadi ko toon to Kostia Tinivka kañum taw koto région Donetsk noon ko ɗum wonno toon to Ukraine ɓeɗo kam ene mbayno ene wayno kam cowi kam ɗo mbayanno fodde kay balɗe 130 toon to ene wayno de to Gaza ene wayno to Gaza de ene wayno de kamɓene ene wayno oɗo saaha
e kamɓe ma won joni temedde jeegom taw ko ɓen isayankoɓe ngoni koye e yidde kay heblade wawde wadde kono firruji mumen toon to Gaza ene wayi noon e nder andiɗon mbaɗi kamɓe ɗo toon to patriarche latin Jérusalem wawi hono hebde ma won doyi koye ɗeɗo balɗe kadi ko ɓuuri sadde ko so tawi ko yamirode ko wonande kay yaade toon to l'enclave hono Palestinienne ɗum cardinal o biyeteɗo hono Pierre Baptiste Balla wawi hono yaade toon e ngam ƴeew futtoyde e ɓeɗon taw kadi ko isayankoɓe romoɓe toon to Palestine e wawde kadi waddude mabɓe taw kadi ko oɗo mes e nder wuuro Gaza Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de woni ko tunguɗen e habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wona koye dande musidɗo moon Assane Oumar Boji gorko mo Sarr Ndogo ngam weltare Ayawo TV Alhassane Oumar Mboce ngam weltare Ayawo TV golle man jooɗi peewi joolam jaɓeri to Madina Gounass ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr to karallagal ko Seydou Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah hiraneno